Ñooñi ñesere Kumba, mono tine ñembe yaduma. Lulale ñooñi efere Kumba, mono tine ñembe yaduma. Duwari ñooñi efere Kumba, nabi, mono tine ñembe yaduma. Lulale ñooñi efere Kumba, mono tine ñembe yaduma. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo. Mawnde 19 bowte hitaande 2025, ɓataake men faati koye wasiya renndo. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni ɗo, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama duwaaw, min nduwanimaama. Enen pop en ndenti en ñaagiima Allah, yo Allah ɓeydan en suturo, yo Allah ɓeydan en ndeenka, yo Allah ɓeydan en yaajeende, yo Allah ɓeydan en cellal, cellal, ya Rahmanu, ya Rahim. To ɗeɓata, o siñi weltaare ha o muga, jullare ñooñi e fere goma, mono tiyene ñemba yaaduma. Salmande nan ma to ɗeɓata, o siñi weltaare. Eskey Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, yiɗɓe ma nana Afrik. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yiɗɓe ma haa ciñña, haa muga, haa deedi keewa, nana Afrik. Aɓena Senegal, aɓena Mauritanie, aɓena Mali, aɓena Gambie, eɓena Guinée, aɓena diaspora to. So innde ma haalaama tan, ko ɓe njogii fof ene jerni ɓe waɗde heen. Rasulullah. Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rewɓe renndo men, rewɓe leñol men, ko ɓe jaambareeɓe. Kalɗo ɓe nen Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ne yime, hay so gooto maɓɓe fiɓaano haydara, ma ɓaaƴa takkiɗum o, riiw ara, mi waɗa e Nelaaɗo men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo eɗen ceetti ɗum, wonko jiiɗi, oɗon kadi oɗon ceetti ɗum. Sabu hay so tawi hiirde waɗi, walla almuɓe ndariima ene manta annabi o sallallahu alayhi wa sallam, njeyta ko rewɓe ɓe mbelto, ɓe ngummo, aɓe naayo, aɓe ndokka heen jawɗeele maɓɓe, aɓe ndokka heen cuɗaale maɓɓe, aɓe ndokka heen ɓerɗe maɓɓe, aɓe ndokka heen koye maɓɓe, ngam yiɗde annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum eɗen ceetti ɗum. So tawi rewɓe renndo ma, rewɓe leñol ma, kolliri yiɗde o biyaaɗo woni daanorgal mon, woni malu mon, woni faabu mon, so wonaano kanko neɗɗanke feeñata e aduna, o ene jari yiɗde. Mo mbiyeɗa sa juule mum goo, Allah juula e ma 10. Alhamdulillah. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mbiyeɗa sa juule mum goo, arta e ma. Kanko hankadi gasi, o ko kisɗo. Mbele kisa, juule makko. Juula e makko mbele kisa. Ɓernde ma so aññiima juulde e makko, mbele mbooreɗa. Juule makko kisa. Allah subhanahu wa taala e malaikaaji mum ene njuula e o annabi. Ya ayyuhallazina amanu, e hemon gonɗinɓe Allah, sallu alayhi. Wona e hemon juulɓe, ko gonɗinɓe ɓe. Sabu juulɓe ne ngoodi, juulɓe ɓe gonɗinani. Ene jogii juulɓe ɓe gonɗinani Allah ha hannde. Ko wajadna aba'ana tan. Mi tawi nene baba ne juula tan mboɗo juula. Mi tawi nene baba ne hoora tan mboɗo hoora. Kono mi ala heen tiitoode, mi ala heen teskuya, mi ala heen haydara, mi ala heen hay tus. Ko mboɗo juula tan mboɗo rewe yimɓe. So ɓe ƴuri mi ƴuro, so ɓe ƴurti mi ƴurto, so ɓe koori mi hoora, so ɓe naayi mi naayo. Kono mi ala heen e ɓerndam ko ene tina, min mboɗo joli e tufnde nde mbeɗa rewra Allah, hami tina mboɗo mi rewa Allah. Eɗen catta ɓeen. Eɗen catta ɓeen. Eɗen catta ɓeen noon, alhamdulillah, Allah rokki en yiɗɓe annabi o, sallallahu alayhi wa sallam, ha woni goonga. Woni heen hay so tawi woni nani taarikha annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam ne haale tan ngoya. Jeya joomum ko bayeede, wurdaka jinna mum, ɗo rewi ɗo ne satti, ɗo rewi ɗo ne muusi, no mawniri ni. Kono so hettima Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no jibinira, no mawniri, tan jeya joomum woya, yejjita ko mum ko, ha sununo, ha sununo, ha sununo annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Banda men, Allah ne tagi ngol leñol yiɗɓe annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ha tenti noon kadi hoddiɓe men to bangge ɓe, ɓe kodduɗen e ndi leydi Sénégal. Ɗum noon yiɗde annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko hunde jarnde. Sabu so tawi hunde ari, fittanu ma yeeyama, fittanu ma sottirama ngam fittanu makko. Ɗum noon tinnoɗen e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Kebbinen e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Kebbinen wadde baɗe moƴƴe, ɗe ene jokta en, ɗe ene faabo en, ɗe ene nawra en yeeso, ya rabbal alamin. Yo Allah won ballo. O andi o tigi o jofana. Jullare ñoñi e ferogo ma. Moloti ene ñemba yaaduma. Alhamdulillahi rabbil alamina. Hanki en keɓiɗo hen musidɗo gooto mo en meeɗani haaldude. Hanki woni goo e men e makko haaldude. Hanki jamma en jokkondire e makko. Mbiɗa salmina mo, mbiɗa juuro mo. O wi so en njiɗi, yo en kaal innde makko, yo en kaal innde wuro makko, yo en kaal suddi makko ne nganndi, galle maɓɓe ne anndi, wuro maɓɓe ne anndi, hay ɓe o hoddi caggal leydi ɓe ne nganndi. Enen noon, alhamdulillah, onon piɓi aadi. So wonaa taw ko salminde neɗɗo o e yettude ɗum e jaarde ɗum e duwanaade ɗum, en njiɗa sowtude innde ngam haalde neɗɗo o. Kono ene gasa ma aro e sahaaji, ma ɗum naamndo so Allah jaɓi, taw won jiɗaaɗo wasiyeede walla waajeede e dow on sifa. O wi kanko Allah waɗi mo tan ko neɗɗo gulɗo jaw, wuli jaw. Moƴƴere noon alaa mo foti. Hay so ko tuuba makko ɓoorni, sa yiɗi tan o ɓortoto tuma. Kadi musidɗo makko goɗɗo ene tawa nde min kaldata nde, on ne setti moƴƴere makko. Kono ko neɗɗo gulɗo jaw. Haala so ari tan o oƴƴoto heen. Kadi so tawi o finni, kala ko jogi e kala ko heɓi, on wawi wadde e neɗɗo. Ko neɗɗo ñaaɗɗo. Kanko setti o wi, o wi, "Wallahi l azim, ko ɓami heɗade wasiyaji buuɗal yurmede ko, kala fitina makko ɗo tolnotono, kala degré nguleyki ɓandu makko ɗo tolnotono, kala ɗo tolnotono hakkude makko e fedde makko, e giƴuken, e galle makko, e suddi makko, e ɓesgu makko, e ɗo gollotoɗo, Allah tayni ɗum ha laaɓi." O wi hande hay ko foti no gabbel misqala zarratin fitina heddaki e ɓernde makko, kanko haaɗi. Nelal ko bakkol. Fulɓe noon mbiyata, woni hen mbiyata nelal ko bakkat, sa yettinani, aha, nelal wona bakkat, nelal ko bakkol, sa yettinani a wakkitaki. Nelal ko bakkol, ka bakkaɗo ngal nelal, Sa yettinaani, a wakkitaaki. Sa yettini, a wakkitiima. Nelal wonaa bakkaat. Nelal ko bakkol. Ɗum noon, ko nelal ngal o nelimi miin, ngam weltinirde mi wonde omo heɗo wasiyaaji, omo heɗo waajuuji e nder wuro maɓɓe fof. Kono gila o watti heɗaade jeewte buuɗal yurmeende, o wi Allah omo ne seedi ɓernde makko nde, Allah ñobbunde haa tiiɗi, haminde haa tiiɗi. Kala ko wonno toon e sifaaji ɗi ngannduɗaa ene wona tooke, ene wona fitina, ene wona kaamdam, ene wona ɗum, Allah itti tan ko haa laaɓi. Ɗum ne kadi min nene mi wi alhamdulillah. Sabu Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi, e hey mon ummatu am o, moni kala e mon yo yettinanam hay so ko aaya gooto mo ene wayla neɗɗo faade peewal, wona aan a dañi pele moƴƴe kam rewde e Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Moni kala yo won sababu peewal neɗɗo goɗɗo. Aan ya won sababu peewal am min, min mi wona sababu peewal maaɗa. Gooto e men kala yo won sababu peewal goɗɗo o. Woto gooto e men kala won sababu bonande goɗɗo o. Tawno bonande moƴƴaani. Leydi ndi ko leydi Allah. Hay gooto e men alaa droit bonnude e leydi Allah he ko foti no misqala zarra. Ɗum noon en tinnoto no moƴƴi. Tinnondiren e moƴƴere. Ɗum Allah yamiri en. Mballondiren e moƴƴere. Mballondiren e ɗiggere. Mballondiren e newaare. Mballondiren e haala mbelka. Mballondiren e haala moƴƴa. Mballondiren e jokkere moƴƴere. Kala ko wona ɗum, kene seernda en tan. Tene kala ko seerndi en, ko enen perdata, ko enen kalkoto, ko enen leeptoto, ko ɓerɗe men ceekoto. Holko jari heen? Allah wi ko mbaye ni, mi yurmo on, male ɗon. Mbiyen min njiɗa, minen min gañondirat, min nefondirat, min ƴattondirat, min kaɓondirat, min ngaybondirat, min tikkondirat, min ceertat, min gooto fof aybina goɗɗo o, mi dabra mo, o dabra mi, mi aña mo, o aña mi, mi haaldata e makko, yo maayi, hay so maayi mi arata e, subhanallah. Neɗɗo wiya min hay sa maayi, mi arata qabri ma. Min hay laakara mi yiɗa yiide ma. La ilaha illallah. Neɗɗo ne haala ko annda. Ten Allah wima ko wata haal ka annda. Neɗɗo ne haala ko annda. Neɗɗo ne haala ko alna ɗum ganndal. Neɗɗo ne haala ko alna ɗum dalil. Neɗɗo ne haala ko ɓuri ɗum mawnude. Wallahi, sa annduno ko kaalɗa ko, no way bonde e hulɓinaade e mawnude, ma ruttoto, ndiccoɗa, kofoɗa haa potta e mettellu ngam ñaagaade yaafuya Allah. Holko saabi kaalmi ko kaalmi ko? Kucca e neɗɗo hono ma, mbiya ɗum, sa annduno mbaami añjema ni, sa annduno mbaami hutaadema ni, sa annduno mbaami nefdema ni, min hutima. Subhanallah. Mbiya neɗɗo, min so mi maayi, woto ar qabram, woto ar yenandam, woto ar jenaysam. Jiiduɓe ma baaba tikkondira, jiiduɓe baaba, sehilaaɓe tikkondira e wuro haa moni kala huno, min sa maayi mi darta ko galle ma ni. Koye aduna haaɗi, ken gasɓe haa laaɓɗen, alaa keddiiɗo e men hay gooto. Alaa e men keddiiɗo hay gooto, gooto e men kala ko gasi haa laaɓi, haa wi cer, en keddaaki haydara. Tikkana neɗɗo, neɗɗo tikkan ma. Ten aɗa ñaama, mboɗo ñaama, aɗa yara, mboɗo yara, aɗa foofa, mboɗo foofa, aɗa ɗaano, mboɗo ɗaano, aɗa yaha, mboɗo yaha, aɗa jala, mboɗo jala, aɗa fija, mboɗo fija, aɗa jalda, mboɗo jalda. Won ndeke firti ko min, nguurndam ma e nguurndam am fiindirani haydara. Sa tikkani kam ko nafata mi, so mi tikkani ma ko nafan ma. Wadde holko jeɗen tikkondira? Ko leptude koye men e hadde arsiqaaji men faade e Allah, e bonnude golle men e dewe men Allah faade e Allah. So en ngannduno, so en ndende jama gooto, so en ndende dental gootal, so en ndende nokku gooto, tikkondirɓe ɗiɗo nana ne kaaldata, ɓe kaaldata. Tene mbiyen jama ko dental, dental ko yurmeende. Tene ɓe njalta yurmeende, aɓe cokke nder men. Ñaagoɗen Allah, juulen, mbaɗen fof. Yahata, parce que ɓen ɗo coome men, aɓe mbayno leydi. Ko ɗum Allah haɗi en. Holko addi yaafondirde, yarlondirde goonga e goonga? Kooren balɗe tati ngaynen, njaafondiren, njarnondiren, njehen njarnoɗen Allah to moƴƴere, njarnoɗen to Allah ɗo moƴƴere. Hokkere fii en, caɗeele fii en, ɓiɓɓe men ngoni dundariyankooɓe, ndewata Allah ko heewi, cimmoto ko ko heewi, ko wujjooɓe, njanngata, njaɓata jogaade koye men, njaɓata jogaade galleeji, njaɓata ɗooftaade jinnaaɓe. Hol pele ɗe mbatten haa Allah wahlana men ɗe pele ɓesnguuji, mbele janngo ɓe lomto en, teen eɗen nguuri tikke e ngañgu. Hay so ko jammbere ma mbakkiɗa, naatɗa ɗo e poongel tan, lewɗa. Lewɗa, ngaynuɗa, nduppuɗa, ngarɗa, ma taw garɗo ubbi ɗon ubbere bonde, woto hunde wonde. Mbaɗa grillage, neɗɗo ara ɗo fo weddo ladde. Walla njiɗa wonde huunde, yimɓe pawma kaaɗi, o, kanga ɗum yahata o, o wonde ko feƴƴaade. Aɗa waawi waɗde ɗum. Kala ko woni moƴƴere, enen kam ko yo bon tan, yo taay tan, woto yaa tan. Alhaji Saydou Nourou Tall. En njii e vidéo makko jirlotooɗo e kala sahaa. O haali men ko feewi, ko moƴƴi, ko yooɗi. Kono noon ɓerɗe men ɗe won ko haale majji tigi rigi. Won ko haale majji no feewi. Dow hooram, dow hoore ma an keɗiɗo. Ƴeewɗen ɓerɗe men ɗe. Sa yehi leyɗeele goɗɗe ɗe, ko ɓerɗe maɓɓe tan, njehe Afrique Centrale. Neɗɗo so yiɗaama, o suuɗata, o yiɗaama, o wonta naafige. Non, non, non. Keefeero o, a won naafige, naafige ko juulɗo. Mbiyo wone naafige no wona huunde. Ko ɓeen Allah haalani Alqur'aanil Kariim. So ɓe potti Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe min ngondi koye ma. So ɓe nduttiima, ɓe payita heefere to, ɓe mbi min ngondi koye ma. Holto ngonɗon heen? Mbete ken juulɓe, mbete ken heefereɓe, holto ngonɗen heen? Ko ɓe ngoni. Teeni, innal munafiquna fi darkil asfali minan naari. Minan naar. Naafige ɓuri wonde ko mbundi jeynge. Mbundi jeynge ko o woni nder, nder. Parce que o ɓuri bonde hay keefeer. Leyɗeele goɗɗe ɗe, ko wona leyɗeele juulɓe haqiiqa ɓe, sa wonde maɓɓe kamɓe, geɗe maɓɓe fof boowal ngoni. So joom ne yiɗma tan ne yiɗma. So yiɗaama, yiɗaama, c'est fini. Ara naata e boutique ma, wiima min, so dillere waɗi ɗo hen, mi hela boutique ma o, mi nawa gorko o, mi nawa kokka o, mi nawa ɗum, mi nawa ɗum, haal ma hanana. Ko woni ɓernde mum ko yaltina hanana. Yehi bolol, ten rutto kadi janngo ara jala, yewtida e ma jala, ya bolol mum. Noon foti e mum, gasi. Kono enen neɗɗo ne warma, ene hollikkino ne yiɗma taw woni koye warde ma. Ene jalda e ma, ne fijja e ma taw ko naafige ma. Ene jalda e ma, ne fijja e ma taw ko fetel bonɗo huccite e maɗa. Ɗum woni naafige. Ɗe ɓuri heewde renndo men. Aɗa yaada e neɗɗo, omo jalda e ma, omo fijja e ma, omo fewjida e ma, taw ko o woni jamfa ma. Ko o woni fetel bonɗo ne tukke ma. Ko o woni bombo janngo jogorɗo fettude e ɓernde maɗa. Sabu ko naafige, o meeɗa goongɗuɗo ma ɗo, o meeɗa goongɗo e ɓernde ma he, o meeɗa goongɗo e yeeso ma he, ko naafigiɗo ma ɗo. Ko jeesi ɗiɗi o jogii. So mo jooɗi yeeso ma, ko neɗɗo ma. So ruŋtiima, o natti wonde neɗɗo ma. Kala ko haala e ma bonande, o haala ko ɓuri ɗum e ma bonande. A gacce kaari, min anndi kaari, min anndi wonde kaari. O kay ko min jaada tan, kono waɗaaka barke. O nanngam e nanngam, te onon jaadata. Te saha kala ñammina ɗum, saha kala jarna ɗum, saha kala joɓɗa ɗum paas, saha kala wooda ko mbaɗanɗa ɗum, saha kala wooda ko ñuumanɗa ɗum, saha kala wooda ko mbaɗɗa ɗum. So yehi jooɗiima belgel mumen, junnita saakil ma haa laaɓa, haa wiye cer. Puh. Alay sago ko ari fof muusat. Ko ari fof muusat. Ko ari fof muusat e men. So ñaw ari, muusat tan. So baasal ari, muusat tan. So yooro ari, muusat tan. So nguleeki ari, muusat tan. So jaangol ari, muusat tan. En njoore tan, tenen kaarata. Maaro e nebam e lamɗam haarata reedu. Yaboy, maaro, nebam, lamɗam haarata reedu. Hokkata vitamine, hokkata fer. Nde kala min mo jiiɗa ala vitamine, ala vitamine koko yolɓiti, te ne fiya reedu mo haa wiye tut, so hatta so ummiima yiile, yiilete, gite mum ko coti coti mbaɗata, parce que ala vitamine. So en mbi eɗen jaɓa Allah dow, eɗen ngoofa Allah nder, hol puntoowo goɗɗo? Diine men o ko bil jismi wala bil qalbi. Diine men o koye ɓalli men tan, ko ɓuri heew yettaaki ɓerɗe. Ɓerɗe ɗe woni toon ko goɗɗum, ko jiida e diine gonɗo boowal o. Diine o haaɗi koye guri he ko ɓuri heew. Ɓerɗe woni toon ko bone e naafigaagal e keefeer ngu ngannduɗaa ɓurɗo hulɓinaade. Ɗum woni naafigaagal wona? Naafige yo reento. Aduna ko gasata. Tene naafige ɓamtataako. Tene naafige yahata. Tene naafige wonata. Heddoto noon ko naafige ne ɗeɓa jalbude, ne ɗeɓa gooŋɗude. Sa reentaaki, wona ko jalbi kala woni kaŋŋe de. Ala, hannde won jamɗe pentiraaɗe haa njooɗi haa ɓuri kaŋŋe jalbude. Sa fiye daande ma, balɗe ɗiɗi ɓorto, larto haa laaɓa. Yo Allah won ballo, ya Rabbi, ya Rahman. Eɗen njaha haa to Koɓɓillo. Eɗen calmina Ceerno Mahmoudou Sow, jiyaaɗo Allah moƴƴo, ganndo kaawniiɗo, baawɗo Qur'aanil Karim, baawɗo luga, baawɗo sariya, ceertanaaɗo e moƴƴere, kono kaawniiɗo, kaawniiɗo sifa noon, kaawniiɗo sifa soko Allah. Kaawniiɗo sifa, o jogii ko jiiɗe ɓernde, wonaa jiiɗe gite gonɗe e hoore. Kaawniiɗo ganndal, kaawniiɗo sifa, Ceerno. Ziyaara makko ɗo Koɓɓillo ɗo waɗata ko 6 e 7 lewru février 2026, so haaji Allah, ɗon ɗo Koɓɓillo. Eɗen njeyaa e invitaaɓe oɗon ziyaara. Ɗum noon, jaaynde Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, musidɗo men Ghali Abouba, musidɗo men Sar Abdoullahi Sar e denndaangal yaadiiɓe jaaynde pop. Eɗen invita oɗo ziyaara moƴƴo, ganndo, baɗɗo faayiida, taw koye 8e édition, woni koolol jeetaɓiwol ziyaara juurogol moƴƴo, ganndo, newiiɗo, mo kaaldaten e kala sahaa, kono kadi mo ganndal mum laaɓti, mo sawto mum ƴoogata e ɓernde mum, so wañji keɓa heen ganndal, woni Ceerno Mahamoudou Sow to Koɓɓillo. Ɗum noon, yo Allah hawridin en heen, ya rabbal alamina. On ɓattaake iwi koye président fedde jokkere enɗam Koɓɓillo, woni président o ko Samba Sada Sy, e denndaangal golodi mum kala. Min calmini on, min njuurima on, min mbeltaniima on. Yo Allah yoɓ moƴƴere denndaangal Koɓɓillonaaɓe kala, yo Allah hawridin en. Yo Allah suur Koɓɓillo, yo Allah ɓamtu Koɓɓillo, yo Allah nawru Koɓɓillo yeeso, ya rabbal alamina, e ko nande Koɓɓillo kala. Ceernaajo o ne, yo Allah ɓeydan mo nguurndam, ɓeydana mo hattan, ɓeydana mo ganndal, waɗa kadi nuuriya kadi e ganndal e haa ɓura ko waɗi heen ko, bi jaahi nabil wara sallallahu alayhi wa sallam. Kala noon fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr to woni, en calmini, en njuuriima. Fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr, kañum wakla watta fedde yumma almuɓe to Weendu Boosiyaaɓe, e gardagol Aminata Gise e gollodi mum fof, en calmini, en njuuriima, en nduwiima. Golle maantiniiɗe, wiide almuɓe yeltooɓe, ngottini almuudo, dartooɓe demal galle, ngottini almuudo, almuudo goowɗo ñaamde keddaandi, almuudo goowɗo ñaamde ufndi, almuudo goowɗo ñaamde ndi gertooɗe ciki, almuudo goowɗo ñaamde ndi sukaaɓe cooɗi e mum haa keddi. O almuudo ara rottene, ñaama haariji mum heewa, taw ko maaro defaako, taw kadi alaa goɗɗo defanaaɗo so wonaa kañum. Alhamdulillah, jaaraama seydi Gise, aan e walidimma pop, pop, e mbaalimtideeɓe kam fof. Ɓulon Kaaƴe, fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardagol Saydou Diallo, e denndaangal walidi mum pop, e denndaangal Ɓulon Kaaƴenaaɓe pop, ko yimɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, baawɓe yiɗde, horsuɓe, labaaɓe, suɓaaɓe. Yo Allah reen on, reena ɓesnguuji mon. Yo Allah ɓamtu on, ɓamta koode wuro ngo, ɓamta ɓesngu wuro ngo, ɓamta ɓamto wuro ngo, ɓamta ladde wuro ngo, ɓamta wuro ngo, ɓamta kadi wonɓe e ladde ene nelda e wuro ngo pop, ya rabbal alamin. Kala ko tekki rondi noon ko Saydu. E Ɓulon Kaaƴe, kala ko tekki rondi ko Saydu. Tinnoɗe nannge Saydu Diallo. Tinnoɗe nannge Saydu Diallo, ko mbaawɗon waɗande fof mbaɗanee mo. Hannde Ɓulon Kaaƴe, innde mum yehi e partout. Yehi Mali, yehi Mauritanie, yehi Gambie, yehi Guinée, yehi e diaspora o kala. Hannde yimɓe pop ne naamndo holto Ɓulon Kaaƴe heedi, holto heedi, holto heedi. Njetti Allah, njetton Saydu. Nannge mo ko haa tiiɗa. Neɗɗo so woni faaro renndo, so woni faaro wuro, woni paggotooɗo yimɓe, ene adda e wuro, wuro ngo ne ƴellitoro ngam ɓeen yimɓe, gila e innde mum, gila e faaro mum, mbaaji mum, ayaawo muɗum, on ne kadi nannge mo, mbaɗee mo no comme drapeau ni, ko ɗum woni ko nafata en ko. Joomum kadi softa, ɓeyda darnde muɗum. Ɗum noon Ɓulon Kaaƴenaaɓe, Kalifa mon Allah Saydu. Kalifa mon Allah Saydu koy, Ceerno Dara. Kalifa mon Allah Saydu koy, Ceerno Kan. Ceerno Abou Diallo. Ko noon kadi e joom wuro Ceerno Saada Kan. Onon fof, e jeunesse wuro ngo pap, mi halfini on Allah, mi halfini on Saydou Diallo koy, tinnoɗe e makko no moƴƴi ya rabbal alamin. Yo Allah ɓamtu ɓesngu ɓuron Kaaƴenaaɓe fof ya rabbal alamin. Ko noon ni kadi en njahata haa toon to Semme. Njaɓɓoɗen, njuuroɗen, calminen denndaangal Semmenaaɓe fof e halifaaɓe diine Semme e denndaangal almudaagal Semme, joom wurooji Semme, ardiiɓe Semme, kono kadi ñeeñɓe Semmenaaɓe, en calminiiɓe. Ñeeñɓe Semme, yo Allah reen on, yo Allah suur on, yo Allah hisnu on, yo Allah ɓeydan on jam, ɓeydan on suturo, ɓeyda ndeenka, ɓeyda yaajeende, haa teeŋti fedde yiɗɓe Sar Abdullahi Sarr, ñeeñɓe Semme. Kon moƴƴuɓe, kon laaɓtuɓe, mbiɗa ñaaki Allah, yo Allah dowlin ɓesnguuji mon. Yo Allah darjin on haa mbayon no drapeau ya rabbal alamina. En ndewni calminaali ɗi pap e mo Allah ardini fedde nde, woni Ceerno Mamadou Demba Kassé e Sohna Hajja Mabo Doori, wi Mariyata Kassé, e Sohna Rahmatullahi Darame, e Ceerno Amadou Samba Kassé, e denndaangal galle o, e denndaangal enɗam ɗam pap, hay gooto mi ɗaccaani. Yo Allah reen on, suur on, hisna on. Fedde yiɗɓe Sar Abdullahi Sarr to Nouadhibou, Mauritanie, e gardugol Sohna Maymuna Cubbo. Min calminiima, en calminii fedde nde fof, Sohna Aissata Gadio, Sohna Fayol, e denɗiraaɓe am ɓe pop, mi salminii hay gooto, Samba Ndioro en, Abdoulaye Sarr en. Kono kadi en njejjita denɗi men Ceerno Dia, haa toon to Nouadhibou. Min calminiima, calmini banndiraaɓe fof, Rahmatullahi Sall. Yo Allah reen suura nde fedde nde ngannduɗaa, kamɓe ne ɓe ngittino sete maɓɓe timmuɗo e gardugol Sohna Maymuna, ɓe ngari haa toon to Weendu Booseyaaɓe. Alhamdulillah, yo Allah darjin, dowlina fedde nde ya rabbal alamin. Fedde yiɗɓe Sar Abdullahi Sarr, ko ɗo calminten bani men debbo tedduɗo korsuɗo, Sohna Farmata Sy. Min nawtuma to Calgu, debbo loowowo ganndal e koye sukaaɓe, moƴƴo laaɓtuɗo, jiɗɗo hoore mum, jiɗɗo diine, jiɗɗo lislaam, jiɗɗo moƴƴuɓe. Aan e ese, walla mi wiya ese Muhtar Wañ, min calmini, min njuuriima. Amadou Bari, taweteeɗo hannde to Waɗani, ɗo ngannduɗaa hannde wuro Ganni fina tawa, hannde Murtani kala hakkillaaji mum ne keetti toon. Min calmini, min njuuri, min mbeltiima nde fedde, yo Allah reen suura hisna. Fedde yiɗɓe Sar Abdullahi Sarr, taw yalti koye weltaare ɓiɓɓe fulɓe e gardugol Mamadou Boubou Ba, gorko mo Fasu haa toon to Luanda, Angola. Min calminii, min njuuriima, min mbeltiniima on no feewi. Yo Allah reen on, suura hisna. Kono kadi fedde yiɗɓe Sar Abdullahi Sarr, cuuɗi men Ndulmaaji Demɓe e gardugol giƴi men, sehil men, noon ne kadi musidɗo men tedduɗo Zeynul Abidine Tijaniya, kam ne wonde Sohna Zeynaba Boori Manngaan. Yo Allah reen on, suura on, hisna on e denndaangal taweteeɓe fedde nde kala. Yo Allah ɓamtu, ɓamta pelle ɗe fof, ya rabbal alamin. Ko noon ne kadi fedde yiɗɓe Sar Abdullahi Sarr, fedde enɗam, fedde mawniraaɓe, fedde jinnaaɓe, fedde gorgolaaɓe, fedde giƴiraaɓe, fedde musidɓe, fedde denɗiraaɓe, waɗɓe faayiida, laaɓtuɓe, moƴƴuɓe e gardugol Sohna Haaji Yaya Sarr haa toon to leydi France. Mi fawi calminaali ɗi fof e dow innde maaɗa, kono kadi mi salmini gorgolam, neenam tedduɗo, noon ne kadi Kumba Kudeeje e denndaangal taweteeɓe fedde nde kala, ko noon ne kadi mawnam Farmata Kan. Mi salminiima. Mboɗo anndi hannde so neɗɗo yiima heen taw kadi furɗi haa ɓurti, haa ɓurti keerol, haa ɓurti. Pastel haa to France. Tuppugol ma ngol de ko ma haale. Ɗum noon min calmini, min njuuriima, min mbeltanimaama no feewi. Min salmini denɗam Ceerno Adama, Adama Mayram, salminiima no feewi. Kan, mi juuriima denndaangal banndiraaɓe fof. Alhamdulillah, pelle ɗe aɗen joni. Kono sikke alaa ma en ngartoy heen kadi e sahaaji goɗɗi, kaaɗen ɗo heen tan nde tawnoo salminde nde kadi nafa. Sabu ko yimɓe yiɗɓe, ko musidɓe. Ko noon ne kadi e fedde pelle men fof, haa teeŋti ƴoƴirde jaayndeeli, jaaynde Weltaare TV, ko ɗe jeenayi, kanje kala ɗe keewi yimɓe haa wi tut. Kono alhamdulillah, jaaynde Weltaare TV, weltaare ɓiɓɓe fulɓe ne duusondira e mon e kala sahaa, ene horsini on, ne teddini on, kono onon ne kadi oɗon korsini jaaynde, oɗon teddini jaaynde, oɗon nduwa jamma e ñalawma, oɗon nanngi heen. Yo Allah renen enen kala, yo Allah suuran enen kala, yo Allah ɓeydan en moƴƴere, ɓeydan en yaajeende. Bannda men newuya, newaare ko ɗum woni nafoore. Newaare ko ɗum woni nafoore. Jiilotooɗo fota sattude. Aɗa yiilo dañal, aɗa yiilo cellal, aɗa yiilo ganndal, a fota sattude. So a sattini, Allah sattina. Allah wiyetee ko Latif, o wi ko newoɗee, mi newnana on. Newondiree hakkunde mon, mi newnana mon. Neɗɗo so ari ñaagaade ma, woto ufno mo, woto yennu mo, woto haan mo. Neɗɗo so noddiima téléphone, waɗiima audio, ñaagimaama, tinno woto yennu mo, woto ƴatto mo, woto famɗin mo, woto ustu mo, alaa. Tagi mo ñaagaade ma tan ko jikke, won ko ɗamini e ma. Woto sikku neɗɗo ñaagaade ma ko tampere ma. Kala neɗɗo garɗo ñaagima, o mawniniima, o teddiniima, o ittiniima geɗal. Sabu o yii yimɓe heewɓe, o suɓiima yimɓe pop, o huccite ma, o wi, "Kaari, min de mboɗo mbannami ɗum, saɗa waawi waɗan mo, sa waawa duwono mo." Woto yennu mo, woto ñiŋ mo, woto fel mo, woto ustu mo, woto jaasnu mo, woto ustu mo kadi hay gite ma. Sabu aan o ɓamtiima ɗo Allah ɗo. Sabu o are ma, o ñaagimaama. Kala neɗɗo garɗo e ma ñaagima, ɓamtuma ko to Allah ɗo. Sabu ko jiyaaɗo Allah, ka jiyaaɗo Allah. Ko korɗo Allah, ka korɗo Allah. Ko korɗo Allah, ka jiyaaɗo Allah. Ka jiyaaɗo Allah, ko korɗo Allah. Jiyaaɗo Allah are jiyaaɗo Allah. Ɓamtude jiyaaɗo Allah, ñaagaade jiyaaɗo Allah, ngittira ngam jiyaago Allah, dokka jiyaaɗo Allah, Allah ɓamtirma ngam jiyaaɗo Allah mawninɗo ma yeeso Allah o. Sabu so a rokkii mo, o wiyan ma ko yo Allah waɗ heen barke, yo Allah reene, yo Allah suure. O duwa mo duwani ma o, Allah ne laara, sabu ko aan rokki mo, Allah ɓeydan ma. Ɗum tagi mbaɗiren fii lillaahi, mballondiren, nafondiren, nafqondiren. Ko dañetee ko, ko yo rende tan, nde tawno so a gasi, a gasi haa laaɓi. Dañde haalisaaji, loowa e bankeeji, waɗa jawdi ndariindi haa heewa, waɗa kaŋŋeeji haa heewa, waɗa comci haa leema e almuwaaruuji, firtaani hay dara. Sahaa fof, duuftu almuwaar ma o, miijoɗaa, oɗo ceemeedo debbo de, ndeysaan mo alaa comci, fami ɓiirtina mo o wutte jooɗɗo moƴƴo, kanko ne o jeyaa e aduna he. Aɗa na jogii comci haa wi tuti almuwaaruuji maaɗa. A waawaa hettande mo, kono kam duuftu heen wutte jooɗɗo moƴƴo ŋarɗuɗo, baɗɗo fayida mo ngannduɗaa o, a haa a ɓoorntaako, sabu a ɓoorntaako nana e nder almuwaar ma. Kaɗa yeeɓa comci ma tan, ittun ɓiirtina o ceemeedo goram. Ittu almuwaar ma, ngitta heen wutte moƴƴo baɗɗo fayida, ɓiirtina o gorko gonɗo e ngooɗo wuro, ɓoorni limce, mo ngannduɗaa hannde waawaa ittude 20,000, soodana hoore mum wutte, saka hetta, saka ɓoorno. Ko huunde moƴƴere. So a weddiima jiiɗe ma, a yii o no ɓoorni wutte ma. A weddiima ga jiiɗe ma, a yii o ga no ɓoorni wutte ma. A weddiima jiiɗe ma to, a yii o en ɓoorni paɗe ma. A rentiima ga heen, a yii o ga no ɓoorni kadi ko njogiɗaa. Tan wiya, "Alhamdulillah," a weltoto. A weltoto. Alaa ko ɓuri welde e yiide neɗɗo ne ɓoorni wutte mo ɓoornuɗaa mo. Ɗum ko huunde welde. Ɓoornan yimɓe ɓe comci. Ɓoornan ɓe comci. Almuwaaruuji kebbinteeɗi nafataa hay dara. Almuwaaruuji kebbinteeɗi nafataa hay dara. Min nganndumi ko min. So mi dañii mbasiŋeeji tati walla nayi, ɗiɗi ɗi, so mi ɓoorniima ɗum gasi, mi ittat, mi feewna, feew, mi totta e kaanduɗo heen. Ɓayde wonaa ñande fof ɓoornetee. Pourquoi mboɗo mofta? Mi ɓoornaaki ɗum ñande kala. Mi ñaaƴiraani ɗum ñande kala. Holko saabi mboɗo ɓoofta? Ma dañ cohluɗo jooni jooni taw ne yiɗi ɓoornaade, ɓoorno yaha haaju muɗum. Tinnoɗen, ngudditen ɗeen demuɗe. Ngudditen ɗeen demuɗe. Hebbinde almuwaaruuji haa heewa nafataa. Almuwaar ma nana wi tut comci. Aɗin toon tan mbaɗa odoraaji, odoraaji yaltinɗi feccuɗi e seemeɗɓe ɓe ceer. Rokku bane en rewɓe ɓe. Rokku musidɓe ma ɓe. Rokku ƴeekiraaɓe ma ɓe. Rokku horɓe ma ɓe. Rokku woɓɓe ngonduɗaa ɓe. Ɓiirtinɓe. Kamɓe fof rokku ɓe. Gooto fof rokku heen. Wutte moƴƴo, baɗɗo fayida mo ɓoorniɗaa o, ittu rokku ɓe. Koko ɓeydan ma tan. Ɓayda waawa holtinde joomum, soodande joomum kam, yo dañ ɓiirtinde ɗum. Ɓiirtin. Ɓiirtin kadi ko moƴƴi, Allah ɓiirtin ma ko moƴƴi. Neɗɗo a ɓiirtinat ko moƴƴi, Allah ɓiirtin ma ko moƴƴi. A ñamminat ko moƴƴi, Allah ñammin ma ko moƴƴi. A waɗat ko moƴƴi, Allah waɗan ma ko moƴƴi. A itti jooni jooni 1000, a neldi neɗɗo. Wallahi, so tawi neldirɗaa mo ko ɓernde laaɓnde, mbaɗɗaa mo surprise, ma Allah waɗe surprise ɓurɗo on surprise mo mbaɗɗaa mo o. Mbaɗee ƴeewon, oɗon nganndi kaalanmi ko. Heewi ɗo mbaɗɗaa neɗɗo surprise, a wiyani mo mi neldi. Neɗɗo o wi ɗum ma mi neldi huunde. Non, non, non. A ƴetti renseignement, a tawi mo jogii Wave walla Orange Money, walla aɗa anndi innde makko tigi rigi, wonde carte makko d'identité, walla aɗa anndi mo mbaawɗa tottude, moƴƴo, joom sirru, totta mo. Mbaɗa ngal baɗal, huunde ara tan, tef, feeña e dow makko tan, huunde waɗa mo surprise mawɗo. Kala neɗɗo baɗo neɗɗo surprise moƴƴo, aan a seerata e Allah waɗde ma surprise uji moƴƴi. Mi wiima noon. Njooɗɗa tan a tinaani tan, haa huunde waɗa ma taf ara, njiya a nelda huunde. Haawma heddaɗo ɗer ɗiɗi, o kam ko juumɗo, walla alaa ko min jeyi. Heddaɗo fecce sikki, aha, min de potel kosa, potel kafe dañi haaju. Min, la ilaha illallah, min de kaari ne rewmi kafe. So tawi ko min jeyde jojo mi yoɓoya. Min de elle hannde no mbaawmi furɗude ni, no mbaawmi gineede ni, dabbunde ari, neɗɗo soodi yaɗa karité kam, walla sooda kerem kam, waɗa e ɓanndu muɗum, walla mi sooda kosam, sukaaɓe ɓe ñaama. Joomum wona anniyaade heen anniyaaji moƴƴi, haade mum hedde audio, walla hedde appel, parce que hulat ñaamde, annda taw koko juuma nelda. So yehi haa anndi nelduɗo noon, joomum no wayata weltaade ni, ceerno. Allahu akbar. Allahu akbar. Mboɗo haalda e musidɗo gooto. Hannde, alhamdulillah, won ko Allah lubri mo. Won ko Allah lubri mo hannde. O wi o meeɗi ɗannaade. Ene jeyaa e ɗanle makko gadiiɗe. Yumiraaɗo ne wuuri hannde. Nde o ɗanni nde, o yehi ko Dakar, laamorgo leydi Sénégal. Nde o yetti, o fuɗɗi liggaade tan haa huunde juuti. O yii paaɗo wuro maɓɓe, o itti 1000. O wi, "Sahi, ndokka neenam nde ɗo 1000." O wi on nde yetti, weeti, ari galle maɓɓe salminde. Wi, "Aan de ɓiye ene salmin ma." Tan yumiraaɗo maɓɓe makko tan woni wayde, "A yii ɓiye, a yii ɓinngel am?" O wi, "Mi yii mo." O wi, "Kono fooƴaani?" O wi, "Alaa, fooƴaani." O wi, "Gosi an kono ɓawlitaani?" O wi, "Alaa, ɓawlaani." Alhamdulillah, ɓawlitaani. Ko wonno ko boɗe seeɗa. Tan on itti 1000 totti, wi, "Nda, kanko neldu ma nde 1000." Yumiraaɗo laari 1000 nde, moosi, ronki yo mooso mum artu, ronki yo ñiiƴe mum muɓɓo, kañum fof ronki anndude woni ɗo Allah e weltaare. Sabu 1000 nde tawi yumiraaɗo koye karawal joorngal kos. Hannde o subaka, sukaaɓe wonɓe ɗon ɓe, gorko yani. Sukaaɓe wonɓe ɗon ɓen, wonaa maaro, wonaa nebam, wonaa suukara, wonaa wasalde, wonaa hay dara. Omo fiɓi hoccude horde makko, yaade galle hoddiiɓe, ñamlata so kilooji 2 maaro. Ko heddi ko ya ñamlo nebam e ɗum ɗo. Allah addani mo 1000. O wi nde ɗo 1000, no jaaktiri yummakko ni, e kala ñalawma o yindira yummakko, yummakko artata koye nden 1000. Ten hannde omo rokka yummakko ko ɓuri ɗum, kono yummakko hannde nden 1000 ɓuran ɗum ko rokkata ɗum hannde ko. Neɗɗo wonɗo wonata, wonɗo tolnoto, alaa ko sohli so wonaa 200 tan. Pinɗo subaka, mo alaa kafe, potel mum kafe gasi haa laaɓi. Nana fini subaka, ndiyam ngulɗam nani, alaa haydara. Hannde o sohlaani 1000, o sohlaani 2000, o sohli tan ko yo dañ 200 tan, o sooda potel makko kafe gora mo yara. Ndeysaan. Aan noon, aan, woto yaw haydara. Woto yaw neldude neɗɗo 200. Woto yaw rokkude neɗɗo 100. Woto yaw rokkude neɗɗo 200. Woto yaw rokkude neɗɗo 300. Neɗɗo kala ko ndokkuɗaa mo, won ko nafata mo. Min kaalawɗo heen o, neɗɗo gooto meeɗi mboɗo rewa mo kaalis. Mi meeɗa namdade mo kaalis o. Meeɗa. Waɗi sahaa gooto noon, min potti tan, o wi kam, "Aan, mi yejjitaani kaalis ma de." Ko mi mbimi, "Aa kay, kono min hoore mboɗo sohli noon." Kono on sahaa mi sohlaani, sabu won ko njogiimi seeɗa. Aɗa neɗɗo saɗa jogii huunde, ñamaande ma nde a hirjinde. Kala nde njiiɗa neɗɗo rewi ñamaande mum, "Kaari, ñamaandam, kaalisam, kaalisam." Anndu kanko ne ko tampuɗo, ko jaɗɗo gosi gulɗo jew. Ƴeew ñande subaka gooto, pinmi giitam ɗe ne ngojji. Mbo jogii haajuuji yeesam ɗo. Teene, ñande heen mi alaa hay tus, mbiimaami. Mi tinaani tan, tan haw tottimi haalisam ñande heen. Teene ko ñande heen cohlumi kaalis. Teene so o yoɓiino mi ko adii ñande heen, mi sohlaani kaalis sabu mboɗo jogii. Kono ñande o yoɓi mi nde, ko ñande heen Allah neli mo, yo ar o yoɓa mi, sabu ko ñande heen cohlumi kaalis. Bannda men, neɗɗo woto yaw, woto yaw rokkude neɗɗo haydara. Woto yaw. Kala nde njawɗa, wallahi won pinɗo subaka hannde, alaa ko sohli so wonaa buuɗi 20 sooda mburu, o alaa. Omo no wulni kafe makko, omo jiimi heen, hannde o alaa 20 tan ko soodi mburu. Hannde so dañi dokkuɗo mo 40 omo yiɗi, kono hol mo ñaagoto 40? Rokkam 40. O diwi ɗoon, kono o alaa hannde 40. Ɗum noon, mballondiren banndam en. Mballondiren. Won ɓoorniiɗo comci haa yooɗi, Won ñaantiiɗo taw alaa hay mbuuɗu. Wallahi won baaloowo e terrasse taw alaa hay mbuuɗu. Won baaloowo e ndaɗɗudi njoondi taw alaa hay mbuuɗu. Won ɓiirtinaaɗo ndaɗɗudi. Won konnaaɗo e huɓeere, e naata ne yalta, e jogii ndaɗɗudi yoondi, ene ñaanto, wallahi taw alaa hay dara. Cikka kaari ko jogiiɗo, taw kaari alaa. Mballondiren. Jogiiɗo o, omo yiɗi walleede. Mo alaa o, yiɗi walleede. Gonɗo hakkunde o, yiɗi walleede. Gooto fof ne yiɗi walleede. Mballondiren. Allah subhanahu wa taala walla en, bannda men. Tinnondiren no moƴƴi, tinnoɗen e koye meɗen. Ko ɗum ɗo tan wonno wasiya yewtere men buuɗal yurmeende hannde. Alhamdulillah noon, mi laaɓa min deedi. Min, mi jogiima caɗeele mawɗe to bannge peɗeeli lommbotooɗi, peɗeeli koyɗam ɗi, haa teeŋti koddeyel ngel. Ko ñawam maantiniiɗo. Mi waɗi heen fof. Mi waɗi heen eau de javel, mi waɗi heen gawde, mi waɗi heen poɗɗe, mi waɗi heen pomutuuji, mi waɗi heen suukara, mi waɗi heen njuumri, mi waɗi heen saaño. Mi waɗi, mi waɗi, mi waɗi, mi watti, mi waɗi. Kono oɗo pommade, ene gasa taw onon fof ɗon njiya, mi anndaa. Omo uuri, omo waɗi faayiida. Kono min kam, min, o faabimaami no feewi. Ɓayde o faabimaami noon, mboɗo anndi ko ñaw jaajɗo. Yimɓe fof ne ngondi e makko. Gullel cabaar mbiyata ɗum. Mi anndaa gullel cabaar, mi anndaa ko gullel, mi anndaa fof no mbiyata ɗum ni. Sahaa ɓorto haa luuɓa, ne aanni, ne haamni. Sa salliginima gayni, hay sa fompi haa laaɓi, sahaa ne haamni no feewi, surtout an ɓornotoɗo paɗe. Ɗum noon, kala jokkondirɗo e tonngoodam nde, so Allah jaɓi, mami jokkondire mum, jogiiɗo o, joom waawa heɓde heen, inchallah, kañum wasata nafta ɗum. Gila e caɗiiɓe haa e muqueuse, haa e timsi fof ene yawrani ɗum, inchallah. Mbatton ko 00221 78 538 34 18. Bannda men, musidɓe tedduɓe, inchallah, ko hedde hitaande maayde ko, en keɓata arde buuɗal yurmeende, so Allahu Laamɗo jaɓi. Musidɗo men Haali Abou Ba noon, so dañi yaajeende ma aran en heen. To bannge men enen, eɗen ñaagi yaafuya. Oɗo dummuna noon, ɗo haa janvier o daro, so Allah jaɓi, en keɓata aroyde e yeewtere men buuɗal yurmeende. Tinnoɗon noon, keɗoɗon no moƴƴi. Sabu so tawi en ngaroyaani, ma dañ naamndiiɗo wiya, "Ii, min de mbayri nande ma a araani de." Kettuɗen no moƴƴi, mi arata. Ɗo e lewru ndu ɗo maayde, mi arata e yeewtere buuɗal yurmeende, inchallah. Won heen ŋoŋat, ɗaano haa ɗon ɓenna, walla keɗo haa ɓooya, so jehi ngarti ɓennina seeɗa, walla njejjita. Nganndon, inchallah, musidɗo men Haali Abba, so dañi yaajeende, ma aran men e yeewtere men buuɗal yurmeende, so haaji Allah Rahman. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake, ɓataake men aljuma wasiye renndo, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en. Jam newre kala rafi ne sellina. Dulare ñooñi e fergo ma. Moloti ene ñemba yaaduma. Hamdan mi yetti Mustafa. Jam newre kala rafi ne sellina. Dulare ñooñi e fergo ma. Moloti ene ñemba yaaduma. Dulare ñooñi e fergo ma. Moloti ene ñemba yaaduma.